Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en garti kadi e windande men ɗiɗo ɓiire Allah wallino on janggino bismillahir rahmanir rahimi windande ɗimmire nde mi waɗa feere mi holla on alkule coomiɗe e nder bismillahir rahmanir rahimi ɗe on saha nde wonno jangde moƴƴi hen ko faamede nde ɗum noon wadde mbaɗen dani yenne gadden alluwal ngal ɗo hande mbaɗen dani yenne hay sen mbaɗi ni ɗum ɗo wiyete ko ba on janggino bajorɗo ɗum ɗo wiyete ko siñiiji o sa waɗi ni wiye sinara ɗum ɗo wiyete ko mimarak ay ɗum ɗo wiyete ko allif ɗum ɗo wiyete ko lamara ɗum wiyete ko ha saɗiru ɗum ɗo wiyete ko ara ɗum ɗo wiyete ko ha tongu piccuɗo ɗum ɗo wiyete ko nunarak ɗum ɗo wiyete ko yanara joni sen mbaɗi dani yenne gaddoyen boɗowol mbiyen ɗo en keeɓi ɗo goo nani woni bajorɗo o en keeɓi ɗo sinara ɗiɗi en keeɓi mimarak tati en keeɓi allif nayyi en keeɓi lamara joyi en keeɓi hasaqiru jeegom en keeɓi ara jeeɗiɗi en keeɓi ha tongu piccuɗo jeetati en keeɓi nunarak jeenayyi en keeɓi yanara sappo limore yanara ko sappo ɗum haaɗi koye sappo kisa hay nani ko ɗeɗo karfeje ƴettuɗa bindirɗaɗe bismillahir rahmanir rahim ay ba o ko ɗo o woni ay siñiɗi ɗe nani woni sinara o rewi mimara ko o moni ay allif o nani ay laam gadiɗo o e laam ɗimmijo o moni woni laam ɗo woni ha saqiru o moni allif artiɗo ay laam artiɗo ko ɓeydi hen ara o ko rewi hen ha tongu ay mimo artiɗo mimara ko allif jowiɗo allif artiɗo nunarak nani ɓeydima hen allif nani arti ay laam o arti ay ara o arti ay ha tongu o arti ay jubriya o woni yanara o moni mimara ko arti ɗum ɗo rendi windira bismillahir rahmanir rahim ɗeɗo karfeje sappo nannuɗa ɗum e nder hen ɗe mbawma rokkude windude bismillahir rahmanir rahim a faami ɗon